Nde wonno bangata ina majjina sina joomu. Minen goddi do he moddo nyaari banna. Men biyanno dum Samba. Buddo lollirde e noddede Samba nyaari. Moddo hande noddirde Alaji Samba nyaari. O do kasi. Ko hitaane guluje didi. E jeetati. Lewru sawiye. Balde nogas e nayi. Hitaande guluje didi e jeetati. Ko on jamaanu min moƴƴintani o banda e inde Alaji Samba nyaari. Nde wonno bangata ina moƴƴina sina joomum. Bandaji ɗi fuɗɗi hakkunde amen e Samba nyaari. Jali sana seydi ena ɗo tawtora e banda he. Isa bambaɗo golla ɓoggol ngol meeɗaɗa faɗanede weli gara ko kanko yaltinno tuggere nde he indema Alaji Samba. So min naɓi ɓoggol ngol ha juuti nden min nodda fof famille o e gari to rewɓe mato ɓiɓɓe ɓe koye kayidi winda min jaltina kaadi ɗiɗi jangga. Bambaɗo mbaɗɗo jowo o on woni Sama Kanŋe Bambaɗo. Bambaɗo ma Sama Kanŋe Bambaɗo ɗo mbo wawi wonde foof teddungal makko wondema omo tawtora e waɗandema oɗo. Allah waɗi komin jinno he aduna. Wallahi balɗe mbalo kam so neɗɗo hollama ko andita ɗi welti en gari e inde Salimatu. Mawɗo suudu o on woni binta ndewɗo henno on wiyete kuuku. So suudu mum ɗo jippinno akama jiɗita kuuku on jibni Moussa Thioubel so en gimmima ɗon Fatimata. Fatimata jaman ka on koɓiɗɗo Arfan Diallo. Ayi a heɓi ko saɗi aduna ñeeño ndir leydi hande hakkunde Bambaɗo e gawlo e ñeeño kala façon aduna alamo mbiyata Alaji Samba nyaari wiya andam ko gartuɗa hajji ko ittude sappo e ɗiɗi nagge okkude ñeeñɓe joondirde e seere ɓe ɓooyi hajji yeede min de mi feera ɗum nadde mi meeɗa ɗum yiide ɗum ko e ñalumaji ma heeɓa Alaji Samba. So en gimmima ɗon en gari he inde Burayma nyaari miñiraɗo ma nene goto baba goto ononi Burayma nyaari moƴƴo nyaari banna heto ɓoggi hoto ɗi Sirihu Bambaɗo haɗi nata e Sirihu Lajon mi heɗoma bisimillah. Non no Sirihu Bambaɗo watta hoddu mum Bambaɗo pelañ miɗen gonniɗo he pulla amen omo jeeya Madina Alhaji. Thank you.
ebe mbiyamo baba wawa mo boy dumi aduna arino enyalo maji jidi anke debbo salmini en jidi mbara banna somi imini ma do do kolda madina allagi kanko woni jaati gam premier ha nyallo ma nyalluda hande buri dumi no webani de andu fudondirde e ngeño ene webi foko budi tidde ko fontinde alaji samba nyari bada yi e de fof ko samba nyari mbalo he bawde alla e teddugal makko e mojjereji te artugo njajjo be batti wi de samba ko neddo mojjo he koddirooje alla e bawde mum he bural mum joni watama wiyede alaji samba nyari wona min halide dum ko e tinnaare ma hebi alaji samba sawali e der galle ma a suddi ma suddare ha medi batimama hay goto nataade galle ma wi ko an ari salminde ina jogi haaji ko lambdo ma watto pade ma de jaha e yimbe anna jaraani haa so alaji samba nyari do he finde atawa pade keewi der damugal galle makko yimbe njodi ma der galle makko fofu ina padi alaji samba nyari min sama kanni min badi do emission do fuddi do haado mo haadi kanko alaji samba nyari ko e inde makko tan e jikke makko e teddugal ngal o weltaare dum ngodo sengo sengo fo ma mbaden dum mortoji tat mbalo kasseto manki foko manki ni dum kaadi binda noni di kaadi di majiri mine kono mi do teski hunde wotere sa beti wande a wofinde wota ngat wande ena don dari bandaji di fuddi hakunde ji men jonna ko wanda nana yewtere jalisana o mo yettama kanko fongidi da okudi nay nde bi cakitimi min ko sama kanne nabbi mi haawi imni ko o wiyete pullo samba nyaari on wattu hoko woni dalilu nyanna ko fematande min ne jalisana e sama kanne ngokuda min nay jowi onyal fuddi mi yidi samba nyaari te on nyaloma nyaldo hande ha hande hay hunde ala ko manki sina ko beydi rutodani baaw bismillah ma jalisana si yewtu do yalla gi samba nyaari ceda mi gondi do e koddi jo yettu do minen to jinnaado o mi yete goori sheydi mo tawdora e jonnende bismillah ma yew assalamu alaykum musibe julbe ala haji jingi bambado halama yo kanne halama yo kale shefatu nabawo ene jari day gido meden mo jette den sayi ayina na yahi du wonirde e makko ko sababu haji tay gido yahi nyawgal koy ngal am ko koy ngal sellide selligay nanno do koy ngal di musa no andu ngal sellide sabu jonguro be jengo wo chanto yi gol si nani koy ngal fawru di musa sabu man ko mi joto yo yangal be
jomuro be a genga chanto nana ida ko ngal fowru di musa on do ta sabu ma ngal taja ngal non jelli de al haji sama nyari nyari banna dali ko mauni ko wana kuddi nyari banna dali ko mauni ko wana basa nyari banna dali ko mauni ko wana libre Basiru
ko immoto ko sare toro ayinde alaji samba nyari mo immi arab saudi makka ko basiru jappo himo dakar basiru e cietata basiru e baddi jike basiru be jangondirta basiru be jeddondirta eden teddindiremo ko do banda alaji samba nyari en gari he inde jabu sayi mi wati nori jabu o woni jomba jo alaji samba jabani kam don jipinde de to suudu jabu ko to suudu kuku mo jipini foko gotum non kono ndedo yelde hakkuni makko e jabu hay mbubu battata ko hakke ko yidi jabu en jiji gani dum abandi alaji samba nyaari ko jimi galle mako ina sadi aduna gayna ko nay ina heewi ko aynude ta ko nay mun aynata dum sat kewdi ay yaddi ta ko kalfinira alaji samba halfinta ke nay mi hali dum to rajo kolda de do balle fommi do heega don jodi ni fam mi do yidi ayina nedda heegirte nyammini ko ni wonki am gi heegirte yidde noddude alaji samba nyaari hakke ko pullo o laati pullo hakke ko pullo gorko o weli jokkude hakke ko pullo gorko o weli teddondirde hakke ko pullo gorko o alla tagani dum jaajeendi e yaajireede yideede e tabbidde do pulago yannirta do ena waddi do samba nyaari walbo anan telefon siri fu bamba do di sona min rokira do numéro jame telefon numéro telefon jangi bamba numéro telefon jangi bamba do do senegal ko 77 enen bi ente fular jeedi di jididi gara e joyi mbada tati labi didi jeetati labi didi mbada hay hunde dum woni 0 sakito tati o won telefon nam e der leydi senegal to bangé portugal a wadat 0 jididi gara e tati mbata hen joyi gara e hotel ay udidi andi kati fu telephone numéro tigi tigi o ha lebden a wada jenayi jeegom ngara he nayi mbaɗa joyi ndutoɗa to gotel gara e jeeɗiɗi ngara hin e tati mbatta hen jeeɗiɗi sakkiti e numéro am europe portugal ko joyi sayi mino rokkiraɗi fo numéro ji téléphone ji wonamo kala suusi mi noddude ɗe wona pulle fo noddatan mi he téléphone alaji samba nyaari gilamo yahi makka to mbo woni fof omo nodda bambaɗo makko ndaw ko mala dokkal sama kangi bambaɗo dokke ko mo rokkete funnange ko a yiita hono makko e bambaɗo kala ko neɗɗo yiɗi wonde no woppu ha tagane ko yiɗi wonde ko nde wona ɗum alaji samba nyaari ko kaadi ndi majjere minen ɗon ɓiɓɓe ɓe fof inde ɗe goni kono noon oɗo bande taw woni bisimillahi hakkundeji min numéro téléphone sirif fo bambaɗo mbaɗa ɗiɗi mbaɗa jeegom mbaɗa hen ɗiɗi mbaɗa gotel e ɗiɗi mbaɗa jeeɗiɗi sakkito jeenayyi o won numéro téléphone sirif fo bambaɗo numéro téléphone Djali Sana Sana noddu numéro ma o Siri Bamba tani nata Siri Lajom ko Sana noddu de numéro mum bismillah mami hedi mama andan nane hoddu anan no Siri fuata hoddu yi ko do nagge mangi nge nyunyata Sana ni nyunyango wori ko nyunyango firti fulla gorko mo ayna caaki di joxna jangoji o o min gondi do waji samba nyaari gorko
kullu metto nyamude heto golle mum ada andi yimbe hewbe sonnani alaji samba nyaari okiri do kolce sappo e didi alaji alfa kutayel on ko tumbudi didi woroki di mulari gay didi nayi woroki sama kangi bambaado mulari hen gotidi gotidi sama kangi e bambaabe be fof bambaabe beli gara min jangi bambaado cakiti nabbi o laari gaari am godo waylu be ngari ton moroki be ngari awnu be ngari ton moroki be ngari ko rabbi ko heela mbara di hidi mo okiridi ko chapeau di ngari be mo jani be so nani do ta be ngaybina be bi alaji samba nyari ko ko inde dabbata alaji samba nyari fonno yeesu di nayi simo yeesu no di do te mo rutoto no makka ebe jidi wadde non Allah ya jinanan be hobbe baba dum wadde ebe jidi non wadde berde de jarani pour wawde okirde dokal di jodi de dum biami jangoto qur'ana sirifajo te cernaaji ko jangi fof so yottaake okirde suwa dum haali ko buri dubi jeego joni ko min jangi bambaado patron kolli o min nata tani e yaltinde chalgi di nata e circulation de way de ñaloma nuko foto ñaloma beldo naati aduna yimbe natam en ngari do he inde ñaari cukalel ombo iniri bammum en ngari do he inde samba cukalel dum woni samba bala cukalel on ko biddo burema mabbe on bo inira on ko inno makko kanko alaji samba ñaari biyeno samba cukalel makko burema o e yidi tani ko e ngari he inde musa cukalel on ko biddo alaji samba ñaari ha hande be duto e jabunde tan o woni jomba jo o ko sama kanye yotti ko ñanda yottinde kaddima joni alaji samba ñaari di ara ada andi ko fami o wadi nene makko o tambi birdugal ngal debbo makko mawdo on woni binta on tambi horde ko tam kuko on tambi biro dam jabu on tambi ko kabawal nebbam do andini bibbe fulbe be ngari he gaynante do nayi be ngari he kalfina wonay wona kalfinte on ñan batu o hakke ko aduna o noti mbo wi mbo jangino ko mbo faalano ko no Allah wadanani bo min alaji jangi bambaade alaji basiru kungu sira min tawtoraka tay wonani wonno bural makko on wattu jalisana tay woddi min fof Allah jawani min tawtore min garat min jetta kono fo ko gotum non ñene jotti min e o wi kam bambaade bi min nan mbo wi kam gaari maandi mi halani no sama kangge no neldo yimbe gara ngandi nabe to makko ton bo yena mandi kales wala ngurni ni nabe ha galle ma kolda dum garno da arani mi wadi no dum preparation koni ko woni yidde nan tan do tan way fulu fotani yidande ma fulu fotani jabande ma fulu
Allah fota ni tagdinde ma ado manta on wobbe di biyata an yajiti de wana min yajiti de ko to golle to woni a jaluta ko a japta bide de ma yibbe jawtuma ta ado don Medi limde million chef am bo wi kam jengi bambaade bi minama o yi gaari maani tiro go fudda hangu saka yimbe garbe be fokkerti jumbude fokkede million e der jonde wotere dum go baydi kande warani kam dum e der departement wi ligara region kolda ko sakiti go nyanamo immi or barti min e jalitana he dey wula men di fo mi jahi salminde kanko baydi kande min jotti tan bo hilti gaari didi ada andi kay si moddo hitani ma gari dokal de watta don sipiro million anan do sirifu watta hon woni ndugo wona hika yanga rewbe wamba be focal minima Sirifu di jogi Fatima taaji didi Fatima tan dum be Seydi e Fatima ta mama e Achu ko li be do calminima be ko rewbe Sirifu amba Fatu bojang debbo Isa mawdo biddo Adama Kande en biddo Ibu Dakar en e jina jaw be do rewbe calminima rewbe jali sana be Aisyata, don sana ili kufaji. On joki gara lel mako mi jojingel. Ono ni Aisyata. Ina salmina ma. Mama are debbo sana. Maimuna debbo sana. Beto di salmina ma. Min jangi bambado. Fadi matembalo. Hembiya teto maimuna li. Befo di salmina ma. Alaji samba nyari. Fowru meedi wiyeede jango subaka ko an aynoyta baali di ndu jiimi ndu walli wiya fowru an nanal la moƴƴo inani ɓuri moƴƴude e nawru fowru an aynoyta baali koko moƴƴidi ɓura ɗon aduna ndu wiimi nani kono so ɗo he wiyeede ta anndi ɓe pirti anndi ɓe woni jabta mbaalo kaseɗo ko kayidi winnani wi majji dum rutti wonki ki seeda do jidirmi halirde ni ay dum ina heddi sheeda musibe julbe nani ngol do bokkol rewbe wobe min en jabi tade tuggere nde be ngala do ina cikke ma be taw to do bo woni tuggere e haji sama nyaade Mbo yimi tuggere nde o
woni Adama Hajira ko mbati minen min bi ah ne de wona ko do mo ronda do wona min ronda do na bi do mo ronda wona baada mo ronda ne ko ronda do ko balle mo ko ne laa Allah wirni ko e joni wona bi dum be kalde ni ha tagi leydi mo tagi aljanna mo tagi jaynge mo tagi neddo mo wadadum didiji haadi timminay
gisa didi koyde didi noppi didi juude didi anani pogol mangol an alaji sama nyari fete kaano do ko be jalti nani do hande ci aduna neddo mo moñan so nani min jewta do wiya wamba be ko jidde beydude samba limba sa holade ko golle maade jotti biden kala te ko golluda ko aduna yimbe borde de de biya kon ko wamba be teewi hala be do kala ko be cikiti do berde mabbe wona goga ko do addi kol se de takiti a okir de mbiida hay wote sotaki de dor galle maade ko ma sogge nabe sabu so fo sota ma do galle maade wi hen ko hala bola alaji samba nyaari wona dabbere yimbe alaji samba nyaari o sifani mi huude wotere mi mbi min baylami moto ma o min mbaɗa sengo fof moto yi tati e jikke alaji samba nyaari ara andi ñininga dun ko bamaran goore haala do nde bogongol yaltina leydi mali do nanan a bamaran ko beedi lamdondira jallibe be jaltini bogol homo wodi ngol bogol ayya neddo immo tan lamdo sehel mudum on kala wi mo lamdo ta ko kaari jaliu sisa wi juru min bo malika jema nay jonta e juru ye abe fo ite kar jangininga ko dum addi bo gol heddi ngol wiete ko lamdo nininga dama so so di bogol ngol biddo di weli biddo hono mudum di sadi mo shoda ni dum afa makko debbo on di wiete nay nana no di wiete nen dama so asikka ko ko ononi debbo dama so ala ononi sira o mo shoda ni mo suka be rewbe sappo e nay suka debbo mo jiida fof en di di kabbiri allah dimbi ani bar be tekkindira neddo fof ko liganto dama to neddo fof ko liganto tenen hakkunde defodo hebbo so lawjo lotodo pittobe juudi neltebe to marseji kala ko fittandu hebanno ene yidi liganede be do tekkindira goto foro rokka hoko liganto tenen dama to kono kala ko min jiida so fittandu ene wilade de demo sodi huude mankani be gude mabbe huude mabbe kangeji mabbe bornan tereri hay huunde mankani wonani on nyaatu ka debbo goto o di biya sehel mudum mo min moodi o jambo gaddirami galle dama so mi watani du galle babam mbor wiya balma muso netum se gana ni hera yinde mbaabe ga sigi mega faso ba dama so noddi wamba be jimane kam yaari ko neddo haari fof ala mbaaw do waylu do biddo gana no wonta biddo ma do be mi nyininka da nyininka ja wali dente ke ma deye biddo jana modi wali deye kongudi di ko daliluma ko nyamale ma min jobata ma ni sabu ko jikke ma e teddugal ma e pulago ma tolni wona be amen jonni ketto ko gol nyini ka siri hu bambado naten e circulation ko gol nyini ga ta en keppani pullo gorko ma ko danten joni joni o
ko jom batuji ko nodda note ko nodda di note fulla gorko mo kodante hoddu ndu joni o andi di wodi hala ka kalta hene neddo mo kalda hala o anda kanyum ko kalda e mun ko ala he mun hedi be ganda ko kalda e neddo o ko ala hen wallahi kala ko kalde do hede alaji samba nyari kanko tigi o mo andi non way hedi be di gandi ko non way bay mod hoddi e fulbe hono makko andi so pulla woni garanke pulla woni kariyanche pulla woni gaynudo golle ayat wona jom kolli e nyaanyaji en tan gonta ngeñu mudum ko hono mudum men foko ngeñbe anana be manta jomu e kaari ko mo minen nata joni e sikla sosedo manyari mere mere nanta ke be hobbe jotta biima sirifu bamba da ko darju tan kono hay kodo buurani aduna kedo gulle hoddu de tan sirifu mi de hedima andi ma sama nyaari ko wadi ma mini sur ko nan damaso wadi yamitore mo wi mi do fala haboyde he maawi jaliba mi noddan diyam dam ha maayi go notoro no neddo notordo ni mi sikko son wadi dum ta golle de gasi be mbi damaso to wadi dum ta ganyima na o kera e dum ganyena wo e ka keleke maayi jaliba e ka wele foka lamina abana wo mo wi no yimbe kabbu pucci be kabbi pucci be ginni Allah be ginni maayi jeliba wonde ma damar sahaba yi e maayi go felte mabbe pucci be kala ko de jabbi e leydi ko hono non be kodri kolli di ha be nati gongal maayi go sera maayi o jotti gongal maayegal politigi wala han ari eruji tati ben pella kerube be fetelaji be keri jogi be fanji be keri be chabbi boli be keri bawi kere mi nodda maayego bawi baaji koy be gonota ke amalla bi nawo be ndari shuka goto on wayi waare hudo nyantanga on ko den waare lumbir ha be gandi yotti mato o to bangi be bi da mosh e yo me gandi ko adi ha go may hula ha no to ko min ngoni badani sin kan go be mbadi piane ha dum wonti tuddi be bi noddu joni na bo wi baaji on wi to hu
mami baji ono di so mu boy be kuma banawo may ngo huli mi noddi ngo hango no si be bi dama o yibe hoko heddi joni mu dora be bi sina ko den ni ganyo ena wodi kono njawido ma ala sabu neddo ko golle mun de yawnata dum ko golle mun de woni montage montato dowta hay goto jippinta ma dum yimbe hebe fulbe hebe so hande an noddi be biida be o njiila la gal dini ko jaanyami jibi mi nyaami mi yari dum addi baami no baami ni nayi di keddota e jaanyi e leedi neddo falla wada dum yara tawa na ton woni de samba mo dadda gol kongol so min kali di yimbe heba cika ko tora nyora gol koygal tuba wada golle dum woni dadu wobbe haa de ko to golle to aburani kam mi burani mo ko ha golle mon de jeme golle ciirni yimbe numero ma di sadi samba nyaari wana hal alaji jengi bambado on nyen ko hadi mi hirde min andi som hiri ta mi do huli wotana wad gollal burngal gal badda gal ana andi samba nyaari ko woni tan mudum jodo dama jodo am faasa faas banga koduma wala nyaanyeru ma badda samba nyaari mo natta do tiidi bambaado hi isa bambaado ben jogi kolli mawdi bi mido jogi shabar ana andi bawdi ko maadi timma tati de ben gel woni pichole o gali sana sedi diwali ana ni ko ngudi ko o weddi do ko e hirande heere ko ngudi gali sana e banda do fuddi do maado meɗi yeddodirede fawru wiyoɗo joɗi miɗo ɗiɗi hay goto yeddaɗo romuru meɗi wiide giɗo allah homo andiɗo gawri yeyete wiya ɓeɗa to galle musiru ndu wiya ndu yaafima ndin gawri en gadi e giɗe men ono ni suma balde alaji suma adama kande jom mamadou sadio sari mamadou sadio mon jodi wel gara mon di rebe mum kambe fobe tawtoda kande jonne ko do benen ono alaji dembayal jaadi gam espagne on itanimi suudu waltendu do galle mum hikka wadi duddi no gasi jeego ndur suudu nde jandu fo ko ndum moƴƴinante min waaɗo ɓeeɗo balle mi neli e do makko ruttima to rewɓe ma to binta tokora binta kañum yaaji artike andi mawɗo suudu kay jombajjo ɗi waɗi différence mawɗo suudu sa immima to woɗɗi ɗum jali sana haali kañ hettinta o aɗa yiɗi okkede ñammi jombajjo noon toujours ɗu humpa sakkoosi o koko ngadduɗa ko alaji samba ñaari ha joyi ko rewɓe makko ɓe kala dewtuɗo nebbam mum kombo kabaji tati kombo kabaji nayyi neɗɗo foof jonta ɗo ɓiroygol nebbam oñan kuura ɗamɗo defa waɗa he kaba samba ñaari ko tawri ko kabaji sappo e jeegom rewɓe ɗi moftari mo itti hen kaba goto mi kam bambaɗo nam oɗo kaba mi ñaman mo hama huuɓa sana tawtortaki sama kanŋe tawtortaki
jotto e bima ko jikke buri jawdi mi jangi bambaade mi yeddu si neddo yeddi hala am ka tan natto e abiyonta to daani biye kalisi o limi taadi manki sira ngede limi taade kembima ha heddo verification kayraaji e taw yakko an woni ala a to daani biye ko nyam banduma buri herde karawasuji salima ligge buri da laarede television da ko jigite makide hede moƴani ayadi yebatele nara goto kala ko andi diwindaade inde bibbe ma e fami ma ndi ko din kaydi majjirgi ni kono dum don wonani moné dum firtani jikke hakkundeji men firtani ko min ganni yi ko to kaseji ma di jogori wadde asen garawo o jikke burani jawdi jikke ko kay jawdi foti lawnude de jikke de juuro cede mudum cheikh lagal wasbe dido wattinta ko balde didi hambe potere nyane tatinde taabe jalti hen ko wite maasi go ko nyamaade so ilima hakkunde yimbe dido anna ala ko yobire min mi yafota ko maami yobbe sina goddo bili hakkunde jumen la kare heba ko miden bada kasedina ado salmine Kone sirifu kumbar. Diri angket depo ina doi selmin en. Kone bihita ta? Tau bihita ansara. O dinan di ejomba jo samba nyari. O ku ansara seidi. Ha? O ku ansara seidi. E di sopa nam so legal seeta ga riwa mi. Mandane kam ansara seidi. Seidi. Inde beji di hammi man wondi do hema so biite do Musa Balde mira jaki do ma sangaji inde ma de beji di ha samba balde samba balde samba balde dum woni sambaaji sambaaji wadde ni kasat ido sambaaji tawtora Samba jinay yelti e kasset sama nyaari sama kangi bamba samba nyaari samba baro samba baale godo sengo wi waynima mine min bayna ki taw so hoddu ina jogino yurmede kodo do dum hoddu fotani wajide yurmede ma do mo nangi hoddu du joni joni do mo nangi do mankata baytata nyaago to do nawnaare mum feñata sina nyane nyane nyaagi neddo hada kankalan ko onyan woni nawnaare mum kono Allah ji samba nyaari so Allah hebbi nan dum e der worla der men de aduna do nyaagunde tampinta misadide wayno ledde nyamtede sara dabba ledde nyamtede a fumma kewde di ya nyamdeeki en gari e inde jombajo on woni jabbu en noddino mawdo suudo binta
e kuku koni kuku di mo ikku warta joni ko heddi abna samba nyaari som yahi jippina kam ko warti kuku saadani makoyda ko kala to mo ereji abna kan arno mayde adama hajira kuku debbo ma o fatima ta jamanka be do ko be arfan arfan jalo he bakari demba jamanka Allahi tugere min bay nortama ara andi nde tugere ko fetti ko nde abi on monno jetti on do nabi on ha jotti do madina nela do nangi mi don don hay bande makka balde jetati be baddon de madina ko waktuji chapande nay dum hawri kala kanjoy do ko dum julta don do madina Nila do wasino ma o wi kala julde den darde chapan nay do der madina banduma harmani jange sina neddo barda dengi modon madina nato don makka makka tal makarda mat otelaji won do senegal la jippi fof don jiyata daraboji din darna dengi midon don ngardon ha mina jemma jididi mina di madden mina di nyande julde mawnde onnyal pi nyalloy kato wiire arfa haji yange kala jaado haju ngu nyalgo onnyal da nyalloyani arfa haju ma nili haju ma o ko goddo de o do kam bima ka ko haju ndesan haji yange kala mo jida arti ina daasi mo rewani dewtedi di fof sa yidi biya jangi bamba do wi kala jaado tan ayo ma do sa rewi di fof hakkunde safa e marwa laabi ko badda don annima e nyaagunde ma jabaama alaji samba ayya alaji samba nyaar tan ganda hajju makko o jabaama sabu ina wadi himande he bandu he jemma goto wendo ko mo baddon do muj dalifa jangol ena don ni aduna kala nyaado don a jangere jangal ko meeda ka jangede aduna on nyam pi kadi ko don walta jamma bo yimbe gemmi arfa o ko mujdalifa balto non nyam tarore mabbe de saya hi tariade atawa lappol burgol rabbide golli jogi chapande jeegom neddo piidi rangi don ha hande ko wayi Alaji Samba heddi o hono bibbe ma baddoyta he aduna an no baddata e aduna ni yiyama jabaama gomaama nan ko biyo tudin gesan nyalo ma nyaldu hande o debbo ma biddo ma baada ma taana ma pinobe hande hengenbe ma ina darama en basani ko biddo makko gondo amerika on wati biyeji wi dum baba o yima namo moy mi do yidi ketto da telephone o ko laabi mino nyaagi ma mbada fere jaha dakar Assalamu alaikum mada, ami keto dodo dan mayor fulbe. Yo misa minima mi duri mama. Yo mi mbiya mbado na abone, mbade abone. Tala mga dodo na fula du, mbela nama. Mbiya kawade abone, kawade dan mayor fulbe.